Me voici en silence, Jésus, mon bien-aimé. Je me présente à toi en cette heure nouvelle. Sehelaɓe, sakiraɓe, hande enen jogii toɓɓere mawnde tiiton nde ko ni lelori: hol sababu masiyankooɓe les chrétiens ene mbiya ko Isa ibne Maryam ko ɓi Allah. Hol sababu goo ganden hol gonɗo Isa ibne Maryam. Isa ibne Maryam wiyete ko Almasiihu, woni mo jomiraɗo suɓi, mo jomiraɗo toɗɗi, ko laaɓɗo, ko ceniiɗo. Hol sababu o ko ɗum ɗo: o jibidinaaki e bakkat, o ala baaba he oɗo aduna. ɗum waɗi inde makko joftirake Maryam. enen fof hay annabeɓe en meeɗi wofde jomiraɗo hayso ko laawol gotol. enen gandi ne bakkat o naati e aduna e nder ngesa Eden ba. bakkat o gila yummen Hawa e baamen Adam woni ke layde haa yetti he men hande, haa yetti he min kaalowo o. Isa ibne Maryam o laaɓɗo, ko ceniiɗo, o meeɗa wadde hay bakkat gooto. ɗum waɗi omo seerti he yimɓe ɓe. o ari, o feŋaama he leggal palpaltodiral ngal, o rufi ƴiƴam makko ngam yaafuye bakkatuji men. o maayi, o caggal balɗe 3 o ummiti haa hande mbo wuuri. omo waɗa kawisaji, omo feññana yimɓe, omo rokka yimɓe koyɗi, omo rokka yimɓe kadi gurdam manam kesam. sa yi masiyankoɓe ene mbiye Isa ibne Maryam ko ɓi Allah, ɗum firtani ko Allah dañi debbo wondi e mum. caggal ɗum Isa ibne Maryam jibina ala, wona ɗum. kala biɗo noon tooñi Allah, ɗum ko haramu, ɗum ne harmi, welani hay haalde. soko wiyama Isa ibne Maryam ko ɓi Allah, ɗum noon ko banggue ruuhuyankagal, wona banggue teewu e ƴiƴam, wona banggue ɓalliwal, ala, ko banggue ruuhuyankagal. hol sababu jomiraɗo wi ko an ka ɓiyam? o wiya noon annabi goɗɗo, o wiya noon annabi Moussa walla annabi Ibrahim. ko Isa goto wiya ɓi Allah, par ce que jokkiniral ngal nan ɗon, par ce que kanko ala bakkat, o waɗa tan ko sago baba makko wi ko. o ɗofti babiraɗo temedere e paye nder temedere. e kadi sa ƴeewi hen gurdam makko, o waɗi kawisaji mo meeɗa yiyeede. o wurtini mayɓe, o sellini ñawɓe, e surtout kadi o yaafima bakkatuji yimɓe ɓe. soko Isa wima bakkatuji ma jaafama, an Allah yaafi bakkatuji ma. bandiraɓe, en waɗen gueɗe welani hay haalde. soko wiyama Isa woni ɓi Allah, ɓi jomiraɗo, ko banggue ruuhuyankagal, wona banggue teewe ƴiƴam, ala, wona banggue ɓalliwal, ala. ko jokkodirel ngal woni ɗon, ko Allah neli ɓiyiko ngam yaafuye bakkatuji. annabaɓe heewɓe ngari ɗo manum temedere ujunere e ko fawi, ngari kaali mbaɗi ko mbaɗano, maayi, gubbama, jejjitama ne, meeɗa ummitade. kono noon kanko Yeesu Almasiihu e nder deftere ni wiya kanko Almasiihu ko jomiraɗo suɓimo, ko jomiraɗo toɗɗimo. ɗum woni e nder deftere en winda kala jibinaɗo seyɗani dubbi ɗum jungo mum haa heddi Isa ibne Maryam. ko ɗum serdima e yimɓe aduna fof, ko
jibina ko laaɓɗe ko ceniiɗe. ɗum waɗi ɗum waawi wonde manam pont, ɗum waawi wonde ambassadeur men hakkude men he joomiraaɗo. mo wii ko min woni guurtugol e pahe nguurdam, e kala garɗe am ma mbarku ɗum nguurdam ha abada, nguurdam ha abada. So a yiɗi dandeede, so a yiɗi yaltude e pittol iblis, jambo e nder ɓernde ma. kanki hoore makko o wii mbeɗen ara mi fuggo he damal ɓernde ma. So a nani sawtam, so a andi won min holi mi uddita ɓerdam, guddita ɓernde ma, o ara kanko o waɗa hen ha abadan. O waɗma garanti ko sa maayi ma wonde he jomiraɗo ha abada. yimɓe heeɓen kuli ganda soko maayi holto payi, kuli huli nane ɓernde mabɓe, par ce que ɓe ganda hol gonɗo Yeesu Almasiihu ɓi jomiraɗo to banggue ruhiyankagal. jomiraɗo mbe sikki ɗum sattani famde. on jarama ha sahagal. Merci. Au Christ ressuscité.